إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة قول الحق من ربكم وننفون كل منا من بلتنا من جدا من كرسنا من تجنا من فيل إدو أرض قول جنة من شرنا من شرنا أبو هزن ونفون بلتنا من هذا واحد إن فوفي الله ودي ميدن بارك تنقص فتو دي إن شاء الله بندن ميدن حانك انقصنا فتو تن دفتر ميدن ويتين دي ننقندر دوني شره السنة شرنوي بسم الله ان فتو ريما قال إن دي الله الرحمن Allah mo puddor den kala inde e inde mo non ko kanko ni dum yurmende huubde de do kala ko taji e aduna he rahimi ko kanko Allah woni dum yurmende herto dinde wonande jabbe mo gongdimbe mo tonto daranga yo Allah wattu men e be Allah hertude yurmare tonto daranga be kanko cerno wi asamana yo Allah ren ya asamana yo ren Allahu Allah afami de asamana yo ren amin Allahu Allah yo Allah ren amin firtu ko Allah ren meden ko non wa iyyakum onon ne yo Allah ren modum yo Allah renir men enen fof onon ne firtu ko kambe wasinobe yo windu nedo deftere be hande non ko onon jogorbe hediyade be afamana yo Allah ren amin min wonbe janginde deftere de ha dem de ne bawa halde gonga sumi njumi mi bartama e gonga min jaba dum woni afamana yo ren amin Allahu Allah onon onon jogorbe hediyade be wa iyyakum yo Allah ren modon hande hanki non wonno ko Allah ren amen kambe jogobe windude deftere de yo Allah ren be kambe ne jogorbe namnido deftere de yo winde o nam dum woni asamana yo ren amen Allahu Allah wa iyyakum honono yo Allah ren modon bit taqwa Allah reni remen ene fof bit taqwa e kulul Allah wulde Allah woni jeggitaade jemroje Allah rentaade kade Allah nyimtinde ne laado sallallahu alaihi wasallam ko honono waffaqana yo Allah hawridin amen e nyanyal wa iyyakum onon kasi yo Allah hawridin modon e nyanyal minen e onen fof sen nindi yo Allah hawridin meden lim waafaqate hawrud al huda kewal e minen e mon fof sen nindi yo Allah hawridin meden hollum e kewal no pa mi taran ciarno yidi wirdo ko yo Allah ren amen onon yo Allah ren mon minen e onon fof yo Allah renir meden e hulde mo kanko Allah yo Allah hawridin amen e nyanyal onon yo Allah hawridin modon e nyanyal minen e onon enen fof den dindi yo Allah hawridin meden e huunde wetene kewalde to den dengal gede min fone pewi e dum woni asamana yo ren amin Allahu Allah wa iyyakum yo Allah ren mon min e onon fof yo Allah renir meden bi taqwa kulul waffaqana yo Allah hawridin meden wa iyyakum e onon minen onon fof yo Allah hawridin meden lim waafaqade hawrude al huda pewal cerno amma ba'd tagalem fuddori makala inde Allah en jetti Allah en manti Allah en nyaagani man elado sallallahu alaihi wasallam ma yere ngandi bindudo deftere o no wiyete o ifa innaka tabti wonde an mo kaldami do hanki dum woni namni nodo mo wala nyaagi nodo mo yo windandum deftere o wi asbahaka Allah yu Allah fiyawni asalahaka firti yo fiyawni Allahu Allah ka ko ngaddum ko maful muqaddam asalahaka yo fiyawni Allahu Allah yu Allah fiyawni jonnon sa altani ande annam ni makam enen yo Allah fewni meden sa altani ande annam ni makam nyaagi makam an uwaddiha li labbina mimmi labbina laka wa nande min sunnati muraji sunnati la sallallahu alaihi wasallam amran fiyahu tusabbiru ade munyita nafsaka fitta dumada e do on don fiyahu ko non tusabbiru ade munyika ada munyita nafsaka fitta dumada la tamassuki e do jeggitaade bihi e on don fiyahu mo penyentum mo penyinantumami jowitido hollum e sunan elado e defter Allah wata dara wada dunjire bi on don fiyako anka gamada subha jibu ya ala aqabil kunguli halobe be galda e ganda duni hal dobe hollum belede pittali mudumen e hal dobe ko sedane sinkani dumen e hal dobe hakkillaji mudum e der tata gota ala ila wala Allah be do kalda tanko belede pittali be gala e defter Allah be gala e sunan ila Allah be do kalda tanko hakkille wala wala be gal dum woni falsafa be gala e defter Allah be gala e sunan ila Allah be do kalda tanko sedane sinkani be ko dum nahlul bidai wa dalal be gala e defter Allah jonum kanko o don enke tagi mo nam nade wodo ciarno yo windam mo deftere Allah sunan Allah ko mo rewira Allah
hawa wa kullum hawa wa jaggitare no rewi Allah go didi o dunji ra fittalu makko e jibo bu yeji beedo kala tati dum won hollen kala tati fedde aranirde ko yimbe halobe beladi pittali mudumen idibirnde ko haldobe hakkille ko alda gandal takbirnde ko haldobe ko seedani sinken dumen edo pele fer fu o wawa dunjirde be gandal gal o jogiti gal wadan gal don jogitaari wonande ben non tawbe baba majjinde mu sebe kanko jegiti ko dandal jimmingal Allah winna laadi kambe non be jegiti ko ma woni belade pittal man ma woni hakkilaji mabbe ma woni ko sedan tinkanibe dum woni wata dara wada dunjere bihi e gal don gandal anka zamada subaha suba jimbu yaji ala aqabili kunguli kon non wa zayqa e majjere muhaddathati kestitinal e kestitinade din abdallina majjude walla majjube kambe majjube ko be kestitine ko dum don ada wa rentan dum holme dine oy wakar gongdi sharahatu min dini finni nani laka wanande bo min hada lawul mudihan la bol bi bol cer lam alu min de mi rabbidi dani nasi fitanam e ko pennimi ko kon non wa iyyaka mi rabbidi nani ma an kasi e ko penninam mami fihi e mudum ko mbele hollum badere mi dum ko mbele hollum mbele ma waw jeggitaade defter la go didi ma waw dum irde e jibu yaji din da gaddarema tati badere mi dum nusuhan ko la bernde wanande ma an la bernde muradiyam min fewde ma bada'tu mi fuddorima fihi defterde hollum mi fuddorima defterde bi hamdillahi e yettude Allah e jimo goto wi kullu ma budi alillahi fa akhiruhu alhamdulillahi wa kullu ma khalafa lillahi fa akhiruhu inna lillahi kala tan hunde fuddirande ngam Allah e dabbuden weli Allah e yiddi Allah e jeggitaade yimirore Allah e rewde Allah e gomdinde podoje Allah e hulde cappoje Allah e nyimtinde ne la rasulullah alayhi wasallam wattande den don hunde wona tan ko yettude Allah kala hunde fuddirande ne fuddirata ngam Allah ne fuddirata ko ngam yengo walla ngam nannanti walla ngam uji aduna tan yi den don hunde wattande ma wona ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yalla ren firt ne don hunde wattande ma majjata dal firt tan ko majjata yo Allah wad meden en popela wal bural non non tagi mo goto ima kana lillahi dama wattasal wama kana li ghayri llahi qata wa infasal kala hunde la dunde wadirte tan ngam Allah e dabbuden wilwi Allah yiddi Allah den hunde de nyibat tende daroto tende jokkata jomun maye wonan hen tan amma hunde wadirte tende ngam yengo walla ngam gede ko wona Allah den hunde de tagan tan si kala hen de jutata ay dum non o yi min fuddorima bi hamdillahi yettude Allah faami de zi Allah ngandira kanko woni jomirada rushdi pewal kanko Allah woni pewdo jeydo pewal pewdo Allah sona mo Allah fewni pewal Allah sona pewal Allah pewno Allah sona Allah as-sadid gongirantawal e nyaagima Allah en bi an Allah minen de min jabi min gongdini pewal Allah sona pewal ma an Allah pewdo Allah sona mo pewnuda faami pewno Allah sona an Allah jonon faami ko an kelido wona Allah jonon enen nyaagima Allah an Allah pewal Allah sona pewal ma pewdo Allah sona ma pewnuda pewno Allah sona an Allah mi de nyaagima da fewna amen pewal timmugal ko woni pewno mi de nyaagima da fewna amen honono pewnirda annabi sallallahu alaihi wasallam ko an woni pewno e cerno wi alhamdulillahi dengal jettoje mbadeji jettoje ko so nindi lillahi ngodani Allah kanko Allah mo den dengal jettoje mbadeji jettoje ngodani ko kanko woni a haqqo buri jojjidde man wonande on don zikira jantado kala kala tan mo ene jante kala mo ene jante kala tan mo kala mo ene jante kala ko ene jante ko Allah buri jujjidde de jantete de wonno jantade Allah ko nafore mere wonen jantade ko na Allah non yama nafore wonen kono ko buri hewden ko lor wonaten wa awla ko Allah kati buri handude man shukre wonande on don mantado kala ko ene mantew ko Allah buri handude hollum de mantete wa alayhi ko e makko kon Allah buri jujjidde usuniya walla ko alayhi ko e makko kon Allah usini woni ko mantete ko Allah goto woni hollum woni ko mantete kanko Allah mo ngandiran al-wahid kanko woni goto mo gotal mun yodi dum e den deengal gede mudum as-samad kanko woni pandi tedo den deengal tagodal de pop kala hen woteren en faadito e Allah yo Allah rokkudum ko yidi yo Allah dandum ko huli yo Allah humtan dum den deengal haajuji mudum yo Allah wadan dum kala ko ene wala fittandum mun yo Allah wadan dum kala ko modje mun yo Allah dandum kala ko ene bone mun kono Allah ala fof mo faandito yo walludum alladhi on don Allah mo ganda kanko woni pandi tedo li salata ki lahu wonande mo sahiba debbo hon non wala walad Allah ala bi Allah ala debbo Allah la biddo jalla kam ko Allah mawni anil masil ga yeri dede Allah yeri ta kay dara fala shabiha nanda ala lahu wanande mo kanko Allah wala adi adila jeru dido alana wanande mo kanko Allah kanko woni as-sami'u nano den diengal tagoje makko de ko de kalata al-basiru jiwo den diengal tagoje makko de ko de gollata al-alimu kumpiti yani al-alimu gandudo den diengal tagoje makko de gandudo den diengal tagoje makko al-khabiru kumpiti do kala hunde al-mani'u dokko mo wela yani al-mani'u kado mo wela hadde ar-rafi'u bamto mo wela bamtude de wonno welede Allah hawri ko e gandal e nyanyal
yo Allah bamtu medam ko Allah won bamto halin kam ko Allah woni towdo ala arshihi edo danki makko wo ho kam ko Allah non e gonka makko ko towi e danki makko ki e kan non gonka dani o mo batti bi ilmihi e hollum e gandal makko mo batti o mo battori bi ilmihi e gandal makko min khalqihi e dendi e gal tagoje makko kala wotere tagoje Allah Allah ne batti dum Allah ne battori dum e gandal makko de wonno Allah filtima kala wotere tagoje makko gandal ko adi de o mo taga tagoje de نعم دون كانك الله سبحانه وتعالى عالم كو تود على عرشه دون دنكي مكنون وهو كانك الله يغنك مكو اتوال غل اتووي دون دنكي مكو هي غنون غنك ودانين كو باتيد كو باتريد بي علمه اغن المكو من خلقه ادد دنغل تقوج مكو كانك الله كانك اندون الله حاطة وفيل تيمة ولن بيا احاطة فيل تيمة يا احاطة فيل تيمة علمه غن المكو كانك الله بالأمور ادن دنغل غير kala tan ko ganduda e ka anda ko miijida e ka miija ki ko njiida e ka yiyani ko famda e ka famani ko lungina da e ka lunginaka kala huunde gandal Allah ene filti e do mudum woni kanko Allah haata filti ma ilmu gandal mako bil umuri e dendengal gede wa anfada kanko Allah usini fi khali usini firti ko de gandi siyama signatir ko neddo wattani jungu mudum ni ko wana dum woni sini ey sini non ndo ko mana ene rutodon kono ene rutodon kono signi firtu ko Allah gollida signi firtu ko golli ey firmi signi do firtu ko golli wa am fa zakan ko Allah signi fi khalqihi etagoje mako sabika ko adi al maqdur kudroje hollum wonde gandal mako filtima e den dengal tagoje de ko adi de o mo tagade kaji ko adi de o mo ebbinana de ko ebbinani de ko dum ko adi ko mo hoddirana de ko hoddirani de ko kanko Allah ya'lamu ma andi khainata ko jamfoto wala kanko Allah ya'lamu man de khainata jamfade ala ayuni jite ko gite jamfoto tan gujjito ndara taw ndarede ko yidde dakmitade wala yidde labede wala ko nandi hen dal ko gite gujjata ndara ko Allah ne filti dum gandal tema o yojjom jite o wama tukhfi sudatako wama tukhfi kala ko ene sudadum as-sudur berde kala ko berde ene sudadum Allah ne filti hen gandal mo yojjomiral berde de wayi fal khalqu satayugo den dengal tagoje Allah de pop so nendi amiluna kanji de eden golla ko de gollata ko eden gollira dum be sabiq e ko adi ilmihi gandal makko kanko Allah wa nafizuna den dengal tagoje de pop ede ciina lima khalaqahum dum don ko Allah tagiride asami de dum woni lahu wananda mo kanko lahu wanande tagoje de lahu wananda mo lon kanko Allah min imurade khairin mojere wa sharrin e bonande la yamlikuna tagoje Allah de hay wotere hen la yamlikuna de jeyatede jeyatatede jeyenani bi anfusihim wonande pittali majji dum woni ko he majje min ta'ate doftare sakadi dofto Allah din jeena dum ko majji dum ko Allah di naf'an hono non kadi nafore sakadi nafa ko majji dum non ko Allah di mo Allah wala fuf ko on dofto tomo mo Allah wala fuf ko on wa nafa on don wala yajidun tagoje en jeyade jeyanta kasi non ila fawde farfi firrid al ma'siyah gofol dum woni fir walde wadde gofol an ha ga walde wadde gofongol dafan barken ha fewa no weta sal khalqu amiduna bi sabiq ilmihi wa nafiduna lima khalaqahum lahu min khairin wa sharrin la yamlikuna li anfusihim min at-ta'ati nafan wala yajiduna ila sarfi al ma'siyati an ha dafan خلق الخلق بمشيئته من غير حاجة كانت به نعم نبرت فيه ويف الخلق دين دين قال تقوى جالة دي عاملون إذن قولا إذن قولا قدن قولا تقوى إذن قولر قدن قولا تقوى بسابق إكو أدي علمه قند المكو كنكو الله ونافذون دين دين قال تقوى جالة فبعا إذن لما خلقهم إن دين دون هون لدي كنكو الله دي وتقير تقوى جالة له ونندم كنكو الله min imurare khairina majjere o sharrin e hollum e bonande la yablikuna tagoje de pop de jeyaade jeyenta de jeyenani li amfusi monande koy majje mina paadi murade en e doftare Allah nafan nafore sakadi dofto Allah hadi bawa naftorade den don nafore dum di jeyaadum kono wala yidon de jeyaade jeyata kas non ila fewde sarfi firlid al ma'siyati gofol anha ga wonande pittali majji kanje tagoje de dafan dunyande sakadi dunjana koy majje ala dum ko Allah jeyi ay mo Allah wala fuf ko on dofto tomo e bawde e yurmende makko e bural makko mo Allah wala fuf ko on don wofata Allah hollum e nyenal makko e nun dal makko khalaqa kanko Allah tagi non al khalqa den dengal tagoje de pop o tagiri tagoje de pop bi mashiatihi ko e haajande makko kanko Allah min umrar ghayru ko alda haajidin haaju kanat nibduno de la dare bihi e makko kanko Allah firtu kanko Allah tagi tagoje de pop ko haato dinani e tagoje de kono tagoje de kala hen wotere hen ene haato dinani Allah kanko Allah mo yondinkini e den dengal tagoje de kono ay wotere tagoje de yondinkinade
gamako kanko Allah wa khadaka kanko Allah tayi non al malaikata malaikaaji di pop o tagi di jeñan kanji pop o tagi rid li ta'atihi wonande hollum to oftade mo kanko Allah wajaba lahum kanko Allah o wawni malaikaaji di non ala ido ibadati rewde mo kanko Allah faminhum en umri yo kay malaikaaji di malaika malaikaaji non bi qudrati ko e kattande makko kanko Allah de lil arshi wonande nanki makko ki hamilun di jetti wa ta'ifatu dental kasino minhum yo kay maji kanji malaikaaji di hawla saranun arshi nanki makko kanko Allah yusabbihuna ili tukana Allah yani yusabbihuna ili kenna Allah tuni bi subhanallahi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi e ko nandi hen wa akharuna goddi ka malaikaaji bi hamdi yettude mo kanko Allah yuqaddisuna ili kenna ili cinnir Allah e yettude mo tuni asamide subbuhuna ko dusun e ko nandi en dal subhan rabbil azim wa bihamdihi subhan rabbil ala subhanaka ذل الملكوت والجبروت من غير دون تندال وسط فاقن قال لو سبيب نون منهم يقاي مجكان جي ملائكه جي رسلا نلاب الى فود رسلي نلاب مقدو ون سبي يقاي ملائكه جي نلاب فود نلاب مقدو ون لوم دون ييمبي او سبي ملائكه جي ودي نلاب فود ييمبي وني ملائكه جي وني جوكورغال حق نما كونكو الله ييمبي الله نلا ملائكه جي بي ييمبي ملائكه جي نيتينا نيتو او ko Allah nilidi ko kanko neddo kaso yettina yibbe wurdi yonta ko woni Jibril tan no pamirton Allah ne subi Jibril nilidi mi holion te Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subi Muhammad nilimo e meden en yimbe dum tagi non o wido wa safaha kanko Allah subi minhum yobay majji kanji malaikaaji di rusulan nelabe ila fa'd rusuli nelama ko kanko Allah e yimbe wa ba'dun yoga kase malaikaaji di mudabbiruna kaji deedi tawje li amri fiya ko makko kanko Allah di tawje fiya ko Allah hi e yidde Allah e welede Allah kanji malaikaaji di kula Allah tum rebbe khalaqa kanko Allah tagi non adam o tagi adam o tagiri adam bi yedi hi e jungo makko kanko Allah tagalo tagi adam o tagiri adam e jungo makko wa askanahu o honni adam e jum sudu mudum jannata hu der balla makko wa qabla non ko adi zalika de o mo taga adam kanko Allah ko adi de mo taga adam ko adi de mo tagira adam e jungo makko ko adi de mo honna adam e der balla makko kanko Allah lil ardi wonande jido leedi de ko en hande khalaqa hu dum won ko tagirno adam yo ar hoda leedi ni lonto mo kanko Allah do leedi ni ii tagalaw honni adam der aljanna haw fari non wana ha hukam ko allah hadi adam ani shajarati galikki kad gumdin nafaga kan kallo sinin qada'uhu ebbino makko alayhi duni nyaawango makko qaba qada'uhu nyaawango makko kan kallo alayhi du adam bi akliha e nyaande lekki dum on nyaawino dum wonde adam ki do lekki kanan ka nyaamaw dum o nyaa ka nyaamaw lekki kanan ki dum o nyaawino dum e gandal makko e ebbino makko e nyaawore makko kono adam andano tagal mudum hadi adam tumarsinon ibtalahu o jarriburi adam non bima enden don hunde na ha ho dew hanno adam do woni nyamde lekkiki an ho ga nyamde lekkiki minha e nyamde yoga e lekkiki dum don ko jarriburi dum adam o no tagalo jarriburi dum adam ho parinon tumarfi sallata o bosidi alayhi do adam aduwahu ganyo adam be te iblis ko dado mo allah hudi fa aghwahu kam ko iblis o bewni adam ha be alayha do lekkiki honon adam nyami lekkiki kanyum e hawwa tagal adam e hawwa nyami lekkiki non wajala kam kallo wadi aqlahu nyamde mo kanko adama laha e kidu lekki ilal ardi fewde jidu leedi ndi kodden hande sababan ko ngam dum woni ko sababu ngam sama jippade adama adama jippe dow leedi ndi kono de adama jippinde adama askitinani nyamde makko lekki ki e hoddiro Allah baccu ko gonga o askitini nyamde makko lekki ki ko hore makko o nyingi hore makko fili hore makko o lorlinkinani Allah o yankinani Allah o rutti fewde Allah Allah jabani mo ndottigo dum woni adama yi rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin wadden fami so goddo wofi Allah askitini ko wofi Allah ko Allah on don kanko e iblis nandi e so neddo wofi Allah ha fami tagal wofi Allah o askitini wofde makko Allah de o hoddir Allah kanko e iblis nandi tagal iblis ne wofna Allah fari askitini wofde mun Allah ko e hoddir Allah don non woni do malkisira wadde kala gofde Allah askitini ko wofire Allah ko e hoddir Allah kanko e iblis nandi te be malkisama kala gofde Allah tagal wofi Allah fari o fili hore makko o nyingi hore makko o lorlinkinani Allah o usti hore makko o yentinani Allah o rutti fewde Allah o nyaagi Allah yalla yafumo o qirni bakatuji makko di o wi Allah jafato da Allah sona an jafata Allah sona mun jafida midi nyaaji mada timmi toñi horam yafumo on to mo de kanko ne Allah ma yafumo to mo jigi nando e adam mo jigi nando e Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wajada kanko Allah dañani ila fewde tarki daccude walla jafama wajada kanko adam darani sama wajada kanko adam o dañani ila fewde tarki daccude akliha nyande kido de ski an hannom sabilan lawul wala wanan kasanun anhu galiki ki Allah hanno wala wanani anhu gama ko kanko adam la ha eliki Allah hanno ki madhaban e yirde ndi o mo hada nyande tacni ko gongo nyami wadde den non de o nyami Allah jippini mo o jippe do ndiru leedi dum do won sababu enen fof ngarben e leedi ni
nonu fuma neddo jabadum gongindum holno jabirta gongon da ko mojjiyam ko jetta Allah ganda Allah rokkirma dum ko bural mako yurmen mako fewde ma jetta Allah ganda fa itti Allah ko hore ma jetta da sa yi joomu yeddi yeddani ko hore mudum so tawi Allah jarri burima joomu non joomu wofi Allah wala cadel aduna joomu munya so tawi ko cadel aduna munya anda Allah wadir dum ko nyanel mudum e nundal mudum huccay Allah joño fewde Allah so tawi ko kadimo hore mun e wofde Allah fera hore mun nyimo hore mudum lutto Allah non Allah yidi ma asabaka min hasratin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika kala ko hemma e mojjere inni ko to Allah ko bural Allah yurmen Allah fewde ma ci Allah ene jarri boroma kala ko hemma e bonan dum ko an faggitani worma sabu ko an sali wadde ko Allah wi'a wat ko an sali rentade ko Allah wi'a rento rontinam ma hebde de do bonan hebde ma wadde ala ko waddi ma so wana ruttare fewde Allah e selde hore ma e ningde hore ma e lurrintinanade Allah yenjinanade Allah ne ruttare fewde Allah ثم رفن ما خلق كان قال الله تجلي الجنة ونند الجنة من إمراد ذريته أهلا فهم بأعمالها بمشيئته عاملون وبقدرته وبإرادته ينفذون وخلق من ذريته للنار أهلا فخلق لهم أعينا لا يبصرون بها وآذانا لا يسمعون بها وقلوبا لا يفقهون بها فهم بذلك عن الهدى محجوبون وبأعمال أهل النار بسابق قدرته بسابق قدره يعملون والإيمان قول وعمل وهما سيان ونظامان وقرينان ولا نفرق بينهما ولا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان ولا حول ولا قوة إلا بالله سوف يقطع الله قوات أمي سجوم لن أمي قوات أمين فمدر مغاند الشيطان يالله اللي من قوان هاندن قوان قول لرن يالله اللي من فنادان هاندن فران فرشن وطال جيلون در دومي لن قوان فنادان دن كنسرن وقائمرن آمين يا رب العالمين جارمكم مجيب